Ande balle quel est ton problème? Ngonduda. Hein? Anjuni je vois que tu es trop stressé. Anyamata normal. Awata haydar suudu ma tan wala ngarado e balko e darada kuccita e geeji ada miijo an ko ngonduda? Non dani haydara kalin. C'est juste que problème de ndoy gallew. Paawo e mewo palata. Fu bari kam stressé ko wonni do. Ay suudu mi so mi joni wawa de concentré e geeji. Bima ay problème paawo e mero ko do tawde dum. Anani arandi paawo e mero kalende be mbaddi tan andu ko paawo toon to jabta kalondo mo gongo sa halni mo gongo lawo sa halni mo gongo wima adon wada mo manque de respect mo wulluma e der galle arandi babam no way anani kono dum wodo tax mo wondo do ada wada stressé wala ada soko suuduma wala ada arodo ada darodo ele gondudo e problème aji anani ko aran mami ko joni ka baro kam conseil ni min ko arde ma mbiya kam ko paawo to ni tax ma darade do en mbaawi wadde juge koye mawɓe killifaaɓe faami kamɓe nganndi probléme maɓɓe nomi réglu ɗum henni en mbaawa wadde juge te gooto stress noon waawi ñakkude e neɗɗo faami de mbima an ka fodde ɗum wadde de conforté kalna kam goɗɗum mbiyatee kono wona aɗa daroɗo waɗde accusé mbaɗum nayi noon hoto jettu pa war sesa ana fuɗɗima e nadde kadi e ben hen koni galle o kam kala nde kalmiɗo gonga tan ɓe mbiya kaalido voilà par ce que min e yayam komin sehilaɓe yayam koko bonni kam naatiɗo yaltiɗo or que ko kalanmi ko c'est pure réalité anani galle o no wayni ko babam bonni ɗum par ce que kanko aɗa andi non sérieux bisimillah jarama mbaɗɗa e tam bisimilla wona freydi batte e ɓey jam mboɗon en nguley mawɗum alhamdulillah no yasin waɗi o may jam seydi oɗon nanodiraɗe ko mawɗo goɗɗo e nanamo may jam kono ceerno min de wonno hannde kadi koyɗam hannde ɗe woni ko ittunoɗo kam ɗo ñanden goto yewgal ma ngal ne hedde ɓerdam ha jooni min noon jinnomi ƴewtana kam taw est ce que mbinoɗa ko ceerno tawa juumani eyyi alhamdulillah coursaji am nde jeenam ɗi coursaji de meeɗami funtudde ɗum tahi min darande mo ngandumi ta wonko jiyanmi mbaɗa salo ɗum haala wona ko woni fof jiyanmi haala sa yi kalanmani sababu nde yaasi wayde puntata kam de anani kala ko ƴewmi kam jeew wawi noon caggal ka jiɗɗo kadi mi ƴewta hay somi ƴeewi mi sikkani mi yiya goɗɗum ko wona ɗum nde ƴettan no mbañare wotere course oto mi ƴettuɗo hen ko meeɗa kam funtudde en te sa ɓeydaki renani ceerngal mo ñiimi ɗo o ɓallima de jeenam ceerde mo ñiimi ɗo wallahi ɓallima kala ko min mi yiide waɗi kala ko min mi yiide fof waɗi ceerno min noon joom galle mo mbiɗa yiɗimo
par ce que teddungal fof waɗi ni kam kala teddungal rewi hakkude men makko min kay mi haalani haala cergal kalmi ko holno beltitimo fittadu makko hami dañanomo ɓiɗɗo eyi aɗani min mi wima gorko ma seere ma mi alanakam e goto intérêt anani ko jimi ko tan kaali somi welnoma guila mi ƴewanmami idan mi wima kaƴa mbaɗa wawi ɗum mi ronkani ɗum no jiiranmi noon pewdirani ɓiɗɗo kay somi sertema nefa wona ɓinguel gotel bomi jibinta a jibinat tan ha watta wiide yoni alhamdulillah ceerno somi dañi ɗum ɗum jiɓi anani way mi yiɗama noon wiide cikka kam jiɗɗo mon ligganat ta ɗum tawi mbima mi yaaƴi o ceerno mo kooliɗa ligganoma way wona ɓiɗɗo kay sa ummaki noon e hoorema jeenam o darima e woppudema de komo jiimi sa tinnaki tan ko goppo ceerno walliram saabi allah e nula ɗum voilà inchallah min mbiɗa yiɗi joom gallam ko mbimami ɗo joni ko tan ɗum waɗi hakkillam hankanti nanguima walliram saabi allah jeenam woto way de woto way mombal so allah jaaɓi ko allah rokkuno kam ko so hebta en so allah lamɗo jaaɓi ma nefde usugoji Amadou ko ngat oɗo ɓiɗɗo mi anda photo o mi aɗa mi eti mi endi mi ronki tan yo hoot an gila garɗa ha joni kono mi rendinta en haal maw andu ko min wayimo serdomo makko mi rendina wona ko gardien o ɗeɗo balle o watta ɗum ɗo wiye yo ɗum kanko ko jiɗ ay bafal ngala ko toon beddoto moom ay ndiyam ɗa ma bandiji ɗin gonmo toon haw ɗigga so allah wallimo o daɗe ngal ɗon piggal mi ɗon so allah wallimo haw sortima o ƴewata ko bagage makko o ƴetta lawol o lepti kam rendinta en haal salamu aleykum seli mbaɗɗay kam tan an noddimte mbaɗa ka leli noon walla komi jaltunoon seeɗa mbaɗɗa e mum eyyi mbimi sa komi yimmaɗa wadde juuɗ i juuɗ gardien goɗɗo damal manngal o juuɗ ko kawma fawi ɗum ɗo annene ko kawma joɗɗinma ɗum yiiɗa mbadda e makko joni pour yidde serdude o ka jiɗɗo gardude a haalni tan kono oto yejjid kaw kadi kawma juuɗ ko gardien muɗum joni kanko yo hefti damal manngal ngal an ketta damal toksamɗa damal maayo ga damal maayo ga mi haalde e kawma min pamodiri min hoore an mi wimo joni ko ƴettata gardien goɗɗo yo totte joni an hette ngal ga damal min pamodiri o jaɓani kam joni an jogi damal toksal ngal juuɗde damal manngal ngal kadi yiɗi noon dañgude e kawma wiide alhamdulillah acci juuɗdejo wona nani i ko woni gonga ɗernoɗo yaw i ko jarluto mbeɗa yaw gonga ɓiyen meeɗa wadde kankiɗam kala joɗima hay soko gori nodde ɗo mbiyami ka neɗɗo bonɗo min a yiɗaka min ko gonga wallahi lazim aɗa yiɗi kam sa waɗa ni kam négocie haɓe heene ngal ɗo dama waɗa ni kam ko wel fittanam wadde kam ko jinmi gonga kawa min way yidde amin no way tampude amin yiɗi daranademo ɗo birtine fo anda amadou nara seŋe tamal galle kaw ina waɗa ɗum sécurité pourquoi mi waɗanta kawma sécurité eyi kono opportunité noon jam fotoɓe no ngoodi bandiji no ngoodi ɓiɗo waɗi jamare ɓiɗo huula e jolof so mari ɗo ɓiɗo foti darinaade kawa pourquoi mi daranta kawa mi yetti allah mi yettima saabu mbiɗan ɗum fof ko rôle ma a joni ɗum ɗon wadde a añani mbiyoma hettuɗo nda ɗum ɗo jaggi ɗum ɗo kay on ko guiɗo ma gonga walla waɗa wadde min mi yetti allah mi yettima ko kadi ma jolof fo andu amadou gardini kawmo sécurité hay hendu jaɓata naata galle o ala mon garda juuf ɓuuraɗi tuusal noon juuf wa kam ɓuuri tuusal kon pullo allah jaɓi lay goggo bandiji sénégal dañi probléme wona hay dakar
mon boni kala mbiɗo waɗo kursade hikkam yaha dow muma hayla mbiɗa balliji sénégal dañi probléme ko an dañi probléme ko hikka ɓe jogori undema ha ɗigga ha mayano nokko ede haala yo balliji la ilaha illallah ana anda ka pewjana latina ya ngal ñantugal kam to fayi Merci papa. Comme jaho mahia sehlam go. ah c'est haajare yaltu mum Ko non. yande ta De mais you know njewtiden. ah yalla Dere balde papa miyete ada wadde mama tan. Hala mon duko tan nana mi hakkune mon barko jam. mo wiman noon Halluji nana mi dina de signande seede. ala dume yumma ko waɗi kam hay dara min duggande aran a majjani yumma a majjani sinno wonano ced wiye yumma ko goddu demgal ngal kam an aɗa andi kono wona hay dara wonani hakkude mo wima noon Kuntani kam. ambuɗo kuntuma nden Muji baade ko jam tan alhamdulillah. jam bolo won toon wiya e mariage ma ete mboɗo yiɗno haalandema Ousmane wonawi woni sogo wona mariage ko comme ça o anda leewo so mariage o gasi mboɗo annino yaltude hannde sukkiɗe e jamma ɗe nodda kam so mariage o gasi tan nodda kam noon Mami noddume inchallah. kanko aranma après jeehen ko secteur min waɗma invité hannde mine ma tan Ah bon? ay Ɗum no weli de pas. Il y a des restos. Min mi wayde yaltude ni. Ça fait l'occasion. min yaltu Inchallah. yaltinema Mbeno yahmi ara. merci beaucoup Après mi ara mbaɗa série. machallah bite leydi kunude e kaaƴe Thank you.